yamde sappo e jeɗɗi silmaji capantati Conakry to leydi Guinée yamde sappo e jetti silmaji capantati sar to Tchad bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗi e kabaruji e meɗen ɗi hannden alalbare jeenayi lewru nayi ɓordu e hitan ujunaje ɗiɗi e nogay e joyya to leydi Guinée sarore fillitande Aliou Ba namtama sappo e jeegom ndu nayi ɓordu ɗum yamiri hannden ardiɗo sarore nde saabi poɗodiral e jogola sarore nde waɗi hakkunde procureur o e avocat en Aliou Ba. Madame Boiré Fili Sissoko wana celluɗo mo nawniɗo jaati fa sanne ni wonno wi avocat makko ɗum du saabi so o jaggoɗo kiɗɗo leydi Mali cokkiɗo du ko ɓuri duuɓi tati e kaso saabi jibu jawdi naɓa hankin suudu sawrirdu Bamako lamor leydi ndi avocat o holli ana hulani cellal o nayejo mo duuɓi capanɗe jeɗɗi gilla Donald Trump horjo leydi Amérique yamiri ɓeydugol taxuji e kala ko immorto leyɗe goɗɗe yeeyede États-Unis d'Amérique leyɗe kewɗe goɗɗe gaɗi hono majjum fewde e kulle Amérique e ɗenna leydi Chine hannden eɗum waddi tiɗallaji mawɗi hakkunde leydi Chine e leydi Amérique e banggal keɓe jawdi. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam kala hende mbawɗon tawede e heɗade to leyda Guinée tono woni to poɗɗirtan kabaruji ɗi sarore fillitande Aliou Ba o lundiɗo laamu o fuɗɗiti hannden e ley suudu saria ɗum woni suudu saria cour d'appel jonnon nde ɓooyali e saabu de procureur o tewti kinande sarore waɗe tawe jeydiyanke foof yamirtake naata e onon saaha noon avocat en Aliou Ba kañum an tewti kina jeydiyankoɓe tawe e naadu dokke lawol naatude ardiɗo sarore nde e saliki hono ko tewta ko sarore nde e namta fa sappo e jeegom ndu nayi ɓurdu jantore Mamadou Adama Diallo naata ka suudu ñaawirdu fuɗɗa tun procureur Fallou Doumbouya ƴetti haala o landi hoorejo ñaawor nden yo accu ñaawor nden waɗe ɓunutu wi'en hara yimɓe ala ka nder suudu ñaawirdu sabu e wi'e makko ko feƴƴuno yimɓe ƴettuno mbodoji vidéoji eɓe tepuno hito ñaawoɓe ɓen ɓe sakiti ka médiaji rendo e hoore ɓe yamiraka woɗum no haɗa ñaawor nden feƴƴira no deƴiri awkaɓe Aliou Ba ɓe natti wona gonga ko ɓayru procureur on faalaka yimɓe ɓen fof anda ko woni e feƴƴude wi'en gonga wonaka e yewtede ka nder suudu ñaawirdu kon e kadi himo andi Aliou Ba ko toñe jogitora hari hiɓe landi yo médiaji tawe ɓe sakita kabaruji nde ñaawore kono hoorejo ñaawor nden Hajja Fatou Bangoura tagi wo médiaji ƴettata mbodoji sakko ɓe tepa nde ñaawore e kadi ñaawor nden waɗitake e ɓunutu o natti ñaawor nden e alarba sappo e jeego arore Aliou Ba yiltitama ka kaso. Mamadou Adama Diallo Conakry RFI. a jarama Mamadou Adama Diallo to leydi Mali Madame Boiré Fili Sissoko o jagorɗo kiɗɗo Mali cokaɗo ɗo e kaso gilla duuɓi tati e feccere saabe tumen jibu jawdi ñawuji hono nawni e ñaw hankin fa naɓa suudu sawrirdu ni wonno wi avocat makko e 8 métre jangguina Tunkara saria Mali jaɓale yoppitegol yoppere tafon ɗum woni liberté provisoire e francire Madame Boiré Fili Sissoko ko tewtano yontere jaɓɓine nde yoppere nde o debbo mo duuɓi capanɗe jeɗɗi tewti yalla an heɓa sawrere ana heɓa sawrede keɗoɗen ɗo maître Jangina Tunkara e fano haala Sori Ibrahim. Oui, c'est vrai, c'est triste. C'est dommage. Ko gonga no yurmini moƴƴani cellal makko no ɓura heɓude doole o heɓi caɗele tiiɗuɗe hanki e alhaali rafi cellal makko ɓe noddi kam min ƴetti pellital nawdemo to hôpital di Mali ngam safara sabu gila lewru rafi cellal makko no ɓura mawnude no ɓura sembude hay so tawi min mbaɗi jertinoji kewɗi saria no wayno nanani ɓe calima accutudemo ɗaɓɓande amen o accite aljuma faltiɗo laataki ɗum waɗi min mbi hande caɗele ɗe no mawni omo to suudu safronde e oɗo saaha omo yaare e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi gonka makko yadani e uddede kaso rafiji makko no tiiɗi eɗi keewi kadi gila duuɓi tati e feccere omo nanga omo soka mbiɗa wawi on wiide omo tampi omo lofi fawade e duuɓi ɗi o heeɓi ɗi ɗum no wawi addude caɗele e gurdam makko kono kadi e gonka makko. Cela peut être un risque sur sa vie, c'est des menaces sur son existence. keɗiɗen ɗo kanko maître Jangina Tunkara avocat Madame Boiré Fili Sissoko.